assalamu alaykum wa rahmatullah min cialmi on bandiraɓe tedduɓe min gari adanta mon Kumpital ɓe mongal pulaar taw gardindi koni sifo nelaɗo fedde Nations Unies e nder diwan Sahel Mohamed Ben Sambas yimɓe gardiɗo Mauritanie Mohamed dow le cheikh gorto cellal leydi Mauritanie habri oɗo saaha ɓe goni koye kebgal ha joni ɓoyata ndele hebde kala ko fati e ñakko corona. Jonde waɗi ɗo taw heblete hen ko ɓe ɓe ganduɗa ko haralleɓe jande nde ɗimmoriɓetoleɗe le keri leydi foo ene bangge funnangue ha ɗo ɗinwa le mon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yewɓoɓe télévision Al-Mourabitoun paccirali Kumpital e ɗemgal pulaar hono gardi leydi Mauritanie Mohamed ou le cheikh Al-Ghazouani o yindiri ɗo e Nouakchott to galle lamorɗo o hanki wonno omo ganduɗa ko nelaɗo fedde Nations Unies to bangue Afrique bangue hirnangue diwan Sahel Mohamed Ben Sambas e nder jindiral mabɓe ɓe mbawi yewtidde kala ko fati e gonka leyɗele joyi Sahel ɗe o manti gardi leydi Mauritanie kebogol mum kala saaha yindirde makko nde o yilli leydi ndi kono kadi e saaha nde ardi fedde leyɗele joyi Sahel e nder ndeɗo hen hitande o holliri golle joɗɗe teskinɗe mbaɗama sengo Mauritanie ga henne ha ɗum wawi wallidde pelle hakkunde leyɗele to batte ballodiral hakkunde mum e leydi Mauritanie ndi tengti noon e saaha mo ganduɗa ɓuuri teskinde hen ko haare covid o holliroɗo saaha joni kamɓe de koɓe parɓe tan ne ɓe keebi gollodade leydi Mauritanie e nder jonde jagorde jodinode alarba ɗo ene Nouakchott e gardugol gadi leydi ndi ɓe mbawi darde hen annama sariyaji ko ina rokka kadi mbawka ɓeydude kala ko fati e karallagal tenti sengo karalleje kese ɗe to bangge nouvelle technologie o henne ɗum noon maɓe mbaɗ ɓoggol ko wiyete ko câble sous-marin rewata ko less diƴƴe maayo gueccito henne wawa huftidinde hankadinne kala ko fati e sohlaji jogaɗe oɗo henne sifa ɓe kolliri kadi maɓe mbaɗ gueɗe kewɗe famminde bandiraɓe kala ko yowiti oɗo henne sifa caggal ɗum kadi maɓe ƴeew peeje foof kone nawra yesso kala ko fati e bangge kotki kam e ƴellitare faggudu e nder nden ɗon henne jonde jagorɗe ha joni yoga e jagorɗe kewɗe kalfinaɗe golle ɓe mbawi haalde kala ko fati e golle maɓɓe ɗe e kebgal ɓe jogi to batte ƴellitare nder he jagorɗo kalfinaɗo fati e julague bangugol biteɗana ha binte mehnas kankone kadi nde o ƴetti hen konngol o wawi hollirde oɗo henne saaha peeje kewɗe ina joga to batte ƴellitare tengti noon ko fati lewru korka teddundu fandu darade ndu so tawi Allah jaaɓi so ndu ari maɓe ƴettu kala ko fati nguura nguura ko fotata sohlede foof taw ina woodi so woodi noon alay saguel kadi cogguji ɗi ponde e juuɗe ɓe ɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe Mauritanie naɓe ha mbawɗum naftorade ɗum noon maaro nebam suukara kosam ko fati pat macaroni ko heeɓi basalle e pompiter ɗum ɗo foof ma waɗe jooɗo tawi bandiraɓe so cohli ene mbawa ɗum hebde no haniri ni ko noonne kadi maɓe mbat ko fati kumtaji ta ɗum ko Allah ɓolo moɓe kawri foof ɓe dokka ɗum humtoro yo beele dartude baraji jagorgal cellal leydi Mauritanie kalfinagal fati cellal ɓalliɓe kabri e waktuji nogasenayi jawtudi ɓe keɓineɗo goto hawre ladial saabu corona yimɓe sappo e jeeɗiɗo hesɓe pul jitama nde gonde corona yimɓe sappo e nayo ko ɓen ko rafanoɓe ko mawɗum kebti cellal mumen o holliroɗo hen e saaha capantato e jeetato ɓeɗo kayne mbaɗi maale malɗe noon potani ɓe hen ene peeñi ɓe peeñani taw kono ko tawi ko wonduɓe rafi o garti ha temedde ɗiɗo oɗo saaha noon ko ɗon limore nde yarata taw haalikande ko biyeteɗo Mohamed Mahmoudou weleli Mahmoudou kalfinaɗo ko fati gueɗe rafiji toon to jagorgal a cellal ɓalli leydi Mauritanie ngal ɗon jagorgal ha joni jagorɗo Mohamed Nasirou Hamed kankone kadi o haali oɗo hene saaha e nder jonde jagorɗe yawtude nde wondene peeje e pellital ƴeftangal to sengo ko wiyete ko safara e nder leydi men Mauritanie o wi oɗo saaha ɓe goni koye peeje peeje ɗe ko ƴewde kala ko fati to bangue ñakku corona oɗo saaha hankadinne ina wayno ɓoyata ara ɓoyata ara so ari kadi ma waw yettade dendagal bandiraɓe Mauritanie naɓe beele mbawa ñakkade dadde e bone covid no mbiruɗen e gardini ndi hono hebloji ɗo taw heblete koto sengo jangde leydi Mauritanie ndi beele wawa ƴellitade yaara yesso ɗum jeeyi sababu jagorgal ngal addi miijo noddude ko heewi e jangguinoɓe
e haralebe to sengo jangde to der diwonuji to der leydi ndi ha do e wurmen lamorgu Nouakchott yobe njoro do e balde bele wawde yewtude kala ko faate caɗele jangde ɗe holno kuncirte so tawi woni ɗum dañama beele jangde nde ene wawi ƴellitade janggoɓe hen joni ɓe beele ene mbawa wonde hunde kadi taw ne jogui tolno moƴƴo e ko fayi arde ɓeɗo ko hujji kinantoɓe mennoɗo ardade leydi Mauritanie Mohamed Wul Abdel Aziz ɓeɓe ganduɗa ko awokaji makko de mbaɗino ko wino wayno sifa pétition ñagade kanko Wul Abdel Aziz yo heɓa wellitare no foti foof kam hay sinno ko daña yaltude wuuro lamorgo Nouakchott go ɗanno kanko hoore makko joni o namdi ko nokkure towde hufde dosɗe kame ñawoji leydi ndi yo hoybinanmo no foti foof beelo daña yaltude wuuro Nouakchott so dañi ɗannade no foti foof o daña ɗannade nde tawno ɓen pawirno e makko ngal ɗon hene kiɓal ko beelo wawa notade kala ko faati tuma muyaji pawaɗe makko ɗon gandi go musardiyankoɓe toon suudu assemblée nationale sosonoma wonno koye golle loskude duuɓi sappo kankam nde o ardino leydi Mauritanie holto ɗum rewi won hen tumimo bonnude koppereje diftade ko heewi kanko e wallidiɓe makko oɗo saaha noon to ɗum wawi wonde foof kamɓe ɓe ñaagui joni ko Wul Abdel Aziz yo heɓe wellitade tan no foti foof taw ene yalta Nouakchott saabu kiɓal pawagal makko ngal o wawa yaltude ko ɓuuri kilométre uji nogasi joyi coftal ɓalli e nder leydi men Mauritanie gasnirten koko faate ko wite ko kan ivin ɗum woni kawguel coupe d'afrique des nations wonande sukaɓe tokosɓe ɓe dañani duuɓi nogas arti ha e jaaɓi kattirɗe kono noon hanki bettere wande ko kippumo leydi tunisie ɓe ganduɗa oɗo hene saaha kanumen poti fettidirde match tataɓijo hakkude mabɓe gambi ɓe kolliroɗo hene saaha de kamɓe ɓe teskima e kippumoɓe poɗodirno e dawal bitegal demi final ngal ɓe pottino toon e kippu biteɗo ouganda ɓe mbi on kippude yimɓe mum kormaki kala ko faate critére uji lelnanoɗi sababude guel ɗo kawguel fetaten ko sukaɓe dañani duuɓi nogas ɓe tuumi ɓen noon ko sukaɓe men bom ɓuuri duuɓi nogas ɗum ɗo noon ko toñangue mawgue kamɓe wadde ɓe mbawata ɗum tan woppirde hono dani ɗum ɗo min joguima Kumpital ɗemgal pulaar garten e tito laaɗo fedde nations unie diwan sahel kame afrique banggue hirnangue mohamed ben sambas yidiri e gadde leydi mauritanie mohamed en kaali ko fate cellal ɓalli jagorɗo holli e jonde jagorɗo yawtude nde hanki wonde ɓe goni koye kebogal ndel hebde ñakku sor yimɓe heɓo heɓinte hen ko haralleɓe to banggue jangde imoriɓe to keeri tonto leydi nder leydi fo yen ha ɗo e Nouakchott mbele ɓellide jangde leydi men bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe télévision Al-Mourabitoun ɗo mi jogumon Kumpital ɗemgal pulaar ɗo mbawi jokkade hello facebook Al-Mourabitoun feñowo ɗon e écran o mbeɗe jokkade jewte kam e kabaruji e télévision o assalamu aleykum wa rahmatullah